ina wayno so Moussa Alel Coumba lawadi en garti e banggue ɗiɗa bo en nangi Rougui Hammady Diéry goto e rewɓe waɗaɓe e nangi ñande Allah addimi Dakar yiiɗoyde so Mamadou Bakary Moussa yiiɗoyde Diaw Adama Dembel Fora Dakar yiiɗoyde ɗan so Hammadou Harouna Debbi Fora Dakar pulo calminowo capantati ujunere e pullo nani mi yettima kanko Rougui Hammady Diéry o ƴeewi mbasaŋeji risi e cabel e rewɓe muɗum ɓe ujunnaji capanɗe joyi franc CFA bisimilla ma Dakar ɗo arde amen ndeysan ko élégance climatiseur o wi kam cabel gueɗa bisimilla ma Dakar an ko ponnoɗa wadde fa waɗi so arde mi yiɗi ɗon e keesi Elimane Bousso camnoɗo mi ara Dakar o rokki kam 5 millions ba cabel gueɗa mayra cuuɗi mbaɗaɗi jam ayi on dimo danejo jeeya ko dumga Allah waɗoyi kam nokku Mamadou Bakary Moussa Liberté 6 Carpenal des habitats toon gondumi e gorko boɗajo o minen jaadi biro keesi Elimane Bousso ay ko bouton ñoƴƴata 7 métage mais jettuma nawma sen koɗi Rougui Hammady Diéry noon ina woodi rewɓe ɓe ngannduɗaa en jejjita sabu en jejjita garjata ɓuyum wal Coumba Diéry cabaltamiraɓe cabal samma ngol leydi beele nokku no wiye Siwoyli Qaadi cabel gueɗa mbimina ujunnaje sappo nani emen kelleje sappo bisimilla ma leydi beele gorko jooɗullajo nde o naati galle cabel gueɗa mi rokkima koltena hiɗande maɗa ngaari ujunnaje temedere nani ko ɓoggol weeti biyeteɗi comci cora corta hiɗande ɓeydu galle golo nawa biyeteɗi diine so e noddirteɗi mberani kono gorko jooɗullajo wi cabel gueɗa dara mi watan ma hen hunde kalno belelnajo hanma ngala mi rokkuma Rougui Hammady Diéry Rougui Hammady Diéry ay mi wiye so yaya kurel danjam ɗum woyli mi rokkima nayire ba cabel gueɗa mi rokkima ujunnaje sappo ɗon woni Billal Birama Djina neɗɗon wattira e ngaari gorgila tedduɗo ba Houley Abou ujunnaje sappo nani o ko ɓiɗɗo moƴƴo cabel gueɗa bisimilla moƴƴo yumma e baba so Moussa Alel albarka seydi sa ay ko golle ma joɓanmi cabel gueɗa kaline kaala e banda sa yiɗi deƴƴa kala hitande arde mami suman ma hen wigge dikke e ñale mbiɗo cumbira capanɗe joyi ñale kala hen ko jibini ñale ko ande e ɗum ɗo wonti aadi mi haalade banna ɓe wawa deƴƴude seydi so moƴƴere deƴƴetake o pullo wi laatanimami garanti kala ɗo wona wallahi no woodi sa rokki bambaɗo ɓesɗi a rokki ɗum kalisa pos mi heewi hankkadi deyƴi pullo deynowo mbaɗo Moussa Alel onon mbiyete maayo sa nani dumo tan ko ɗum ɗo a rufi taƴƴi bagalam a rufi ɓulandam a ɓultima ɓulandam gonga ko maayo a ƴewgal otoɗa gaccanɗo sa sen koɗi kadi Rougui Hammady Diéry jeeɗiɗaɗo ba Dieynaba Yero Fall nokku ne wiyete ɗum saba ɓogge jeeɗiɗi leydi belel cabel gueɗa mi rokkima ɓesgue mi rokkima jakka kanŋe mi rokkima ujunnaje sappo ɗon tan mi ba Demba Yero Fall noddirteɗo Dembe ko bandiraɗo gorko tedduɗo min baddi kono mbaddume Amadou Alhaji ni ayde bandiraɗo debbo o rokkimi ɓesgue o waɗi hen ko nayiri wi ko ɓoggol Amadou Alhaji ɓaari Mariame Alhaji rokkima nagge ujunnaje sappo e joyinani ba cabel gueɗa mbaɗa e poos
ay miidi so ibra dembayar ambay Jamel gada miruki mangai ujuna sapanan jamayaran takudi mo dari sam so bita jen ujuna jadi nani ba Jamel gada dembayar wala so Mahmud sambayar so Mahmud dembayar kanko so Mahmud sambayar o Jamel gada mi watani ma hen gaadi gona didi mi andin ma sindo ko harene ko ni tan e wonde sadaraɓe ñande mum de golle laati ami de so demba Abdul Nodir so demba seban mi rokkima ñale tati mi rokkima ujuna sappo e joyi fiyade jeeɗiɗi kalas so Moussa Alel kala keɗiɗo banda anda ko bambaɗo maɗa waɗi banda o Jamel Gueɗa ina wonde groupe muɗum ami di e ba Jamel Amadou Barom Guelajo e ba Demba Amadou Barom Guelajo e ma ba Massa Amadou Barom min dokkima ngari mbaɗoya kalaldi ba Jamel Gueɗa ujunnaje nogas nani ko ɓoggol ɗon so yeɗo Alassane tawi mi noddirteɗo yeɗo dum min gami tan ko salmindema mi rokkima ngari tatiri bisimilla ma narugi hamadi jeen la faatu Amadou Sardi jeen ay ɓeɗo fof ndeysan miiji tane sowrugi Samba en so Aissata Mamadou en ɓeɗo fof ko reɓe waɗaɓe a yetti so Aissata Samba li Mariamu ne duɗil diri jaasi tawete ɓurani ma golle dawani ugi hammadi jeeyi goto ndeysane waɗaɓe penaki baji bisire demmudi fumu gilay ciɗam jaɗɗo men juuɗo men aade gacce ɗum wonno ko mayino ɗen ay ardi e neɗɗo seydi so teddin jinna e ma e mawna en nden mbawata teddinde hoɓɓe ma kadi ko noon kadi yaara ha to hoddiɓe maɗa ha ɓe wurduɓe maɗa e aduna ha teddina ɗemgal ma ha teddinani jinna e ma e mawna e hoddiɓe ma ha teddinta hoɓɓe ma e ɗemgal ma
wangi ko en dam ciidam jaatu me jurme ade gacce mi haali no mahinen ɗum noon tagi hanki so koɗo ari wuro kono wiyoɓe saare aɗa jogii giƴa en ko ɓen gondata oɗon ñaama tewe kosam ha ñande mbaynina hande kala galle mo mbalɗa balɗe ɗi wiyetema te o cooloya hani so woni ƴewama kadi neɗɗo alam bandiraɓe ballan hande mbala bonnodirte ko sukuña walla kiitaɗo ina anda noone kadi aadaji meɗen seydi so so ndungu ari e alasara o yonti oɗo fof na ɓallaro ngal wono wiyoɓe kadi jaɓɓorde jogiɗo nayi emo ala fof ala ɓiñegol ala ɓamgol tiide ala waju hay goto andata jogiɗo e ala so yino kadi ndeysana coñal dawi ƴewama guesa ma way kono guesa ciilo kolo ngani walla no guesa paade ɓuuri ni a fina tan tawa fawru ma no heewi gawri ko noonne kadi yaari seydi so hayto sikko e meɗen jaadi so cipporgal ma huppima wono wiyoɓe rufi ñande ɓurata dañde ko heewi ñande mo cippuɗo fof ma fecco hakkude rukkuma hande noon so cipporgal ma huppima tan walla rufi ɓeya ɗukat jaleɗe poɗi ko kaari ɓawli duttoɗa hay ɗeɗo faxiji hande ɗe mbaɗɗa joni so fomuro nani ɗum tan kadi bowarama ñanden tan nayi ɓesɗi ujunnaje temedere e capantati salminama joni kadi ujunnaje temedere kadi ɗe balɗe fomuro tampi andi kandi ko sikkata ko wasde ɓumde Allah saabu Allah yi ko asano kama asana Allah moƴƴo honno moƴƴiri memani moƴƴo ko sehil Allah fulla sehil Allah albara ay tawi dal pulago en gari hen yegori gadiri naganaji tan gari una gayndeja ay tawi dal pulago kala pulla keɗɗo ɓurtino hen ɗam muɗum bamako mali ɗo ko général amadou toumane touré nokku général Diallo andi en kaali kala keɓɗo ndesan yo ya urtina en ɗam muɗum ɗon mi se kadiri yaya en nagara lamɗi ko adamawa en nagara alpha amadou diallo hande kanko addi tabital pulagu molde wala guine ɓeɗo fof no tawtere tabital pulagu o wayno dono sampade diallo diallo jeeride wali wali gasiri dewal sawala o wayno sow siré ali kanko addi tabital gabon
sinema kala ko dan film ya ta ye ko ngati na kana di jangari hu kay ani kabita kulaw sonali do meji tati Allah samba cila ali bari jamano ngel fali ko badu geleli wala mbay ba samba ko sa lambi so abdullah ali do apete mel so ya samba ar bayu basi dinay beli tobala basi la moli yimɓe ma e banda ene sehli ayma hay goto mi yejjitani e kasere wono ɓiɗɗo gorko so fini aduna kulle tati hani darde kala ko Allah rokkama so rokkani maɗen tati ha feeti kuccuɗo ɗo waɗno kala galle nanno waɗno kala lampa kuɗo waɗno kala kuccuɗo ɗo waɗno kala ko muñal lampa kuɓo waɗno kala e gandal kala inde kala ko Allah rokkuma so hokkani men tati ha feeti eɗo tati fof Allah rokkima ɗum ayni yiɗi e bayaya bulli sabu koba mi rokkima tatiri mi rokkima ujunnaje sappo e joyi nden jiiɗomi e Diallo Alassane Demba gollano kobar mi rokkima gari mi rokkima ujunnaje sappo ba jamɓe mbeɗa bisimilla safere international o so Ibrahima Mamadou mbum yeewa gar nokku jagana e Tidiane tawete e sow Mahamad Mamadou e sow Oumar Mamadou réparateur international o seydi so tan wawata ɓi wawetaki o ƴiyuma e baba ay ko heewi ne rewe nayi so nani ɗi kolli wiyata ko kecce wonno tawani ñalande Diallo Demba Ndour Kojeero Demba heewa kaaɓe on fullonirɗi kam nagge gila ɓurɗinni ha yetti ɓuli yeeso inane ma ngari nani mi rokkima mujiri duuɓi sappo e go'o mi rokkima sappo e go'o men gelde nawana ɗum ɗuwan mbaɓe gadi ɗum ko ɓenni ɗum ko camel gueɗa mi adanima nde gaɗa fof mi rokkima ñale tati we ngari tati ndi ujunnaje capanɗe joyi ko gila nden faade hitande kadi e mine fullo min ɗiɗi ay nden mi ari frontiére Mauritanie e Mali ɗo wiyete wenduroji mi tawi ɗon Abdoullahi Moussa Abdoullahi wa camel gueɗa min ceerɗanma Mauritanie e Mali mi walla ɗon woni frontiére o a naati Mauritanie mi rokkima ñalle mi rokkima ujunnaje sappo CFA ɗuma yalti Mali mi rokkima sappo mbiya ɗum ko ɓoggol bisimilla a ñanum suka wenduroji ɓe fof gari camel gueɗa ari wuro bisimilla ko min mbiyannoma ni tan nden jipanimi ceerno masinake mo jontaɗo
ceerno Abdoulaye Ibrahima jeeya koɗo wiyete bowe leydi Masina Ba Jabel Gueɗa mi rokkimani on jiiɗume so Isa dimo moƴƴana wonablo so Isa Mbare o haalani kam rawani ay fiti kam o warani kam gaari o rokki kam nagge ɓas weñale nayi ujunnaji capanɗe joyi nde garmi e wuuro he min calmodiri ɗo bitik makko o haalani yimɓe heɓe hoto coggal Cabel Gueɗa woni mbiɗa andi ka bambaɗo wiyata ko rewatana mbaɗi e rawani yimɓe heɓe kallita coggal gari kulo neddi kam gaari nayiri neddi kam ujunnaji capanɗe joyi ɓoggol nden tamiɗo yahata Maliki Bayla nokkune wiye Kelela leydi Funnangue kuloy Ba Cabel Gueɗa mbiminamo wi ha jumoɗa ɗo so ibaɗa laamu ɓe pinda fof a ñama tew kesa nonne wayi albarka no birteɗi yiɗande ujunnaji capanɗe jeegom noon ɗum ɗo mbaɗa gasa ay ko gando gueltoɗe soɗan goni toɓaɗo ɗum ade neɗɗo wuuri e ina hani tinno e aduna Bakore Aliou Bakore Aliou tawdira e Makki Ali Besir o pullo nelani kam leydi Mali o neldimi ko numéro téléphone wonde e lettere en Cabel Gueɗa bisimilla ma leydi Funnangue duñana wiye jaamu ndewata noon ko kallu kayi ndewan ndu nawi e lambata edde baala ɗon cellita ko faala Allah waɗi mi nelani kuma Gueɗa mi haalani ɗum wonde ma miɗen polinodade Bakore Ali Mamadou Besir kalda e Makki Ali Besir o mamum laamino toro fof ay koye bandakal mi kala toranke leydi Funnangue so nani yeddata seydi Makki Ali Besir on laamino toro fof Allah waɗi min gari ha ɗo wiyete awru Mali mi téléphone tan ɗum hawre pullo mi wala Cabel Gueɗa mbiminam seydi waɗa e lawol duɓi ɗiɗi mi settata e hankkadi e nini wonno to min gari to an goni to ala reso min tellotoɗama tala tan min keɓa reso Allah waɗi min ndewi kayen Allah addi min lambatara mi haalani pullo min fandima wuro ngomin tawi motoji ɗiɗi si par an hono moto Moussa Alelo ɗiɗi timi goto ɗiɗi padi Ba Cabel Gueɗa min cawdodirde ko Cabel Gueɗa den ɗi wallani Bakore Ali Mamadou Besir Ba Moussa Amadou Mamadou ɗo ɗiteɗo Moussa Coumba Bakore ujunnaji capanɗe nayyi ko salminanoma Ba Moussa Coumba ujunnaji capanɗe nayyi ko salminanoma e Ba Cabel Gueɗa miminamo ko kawon kamen enam jiidima e baba minen denɗi fedde jaati min gandi ɗum anaji waɗaɓe belli
hirane ma ngari nani mi rokkima konte nayi ujunnaji capanɗe nayi nani kadi ko ɓertude leesa ɗum ko salmina ɗum ɗo ko ɓertude leesa français ay Allah waɗi min mbaɗi ɗon balɗe min noto e Moussé Coumba 3 kilométre à Lambatra alani kam kala adingue joom ɗiɓama ujunnaji capanɗe nayi nani ko ɓoggol bisimilla leydi min mbaɗi balɗe miɗen ñamatede mi yiɗo yiɗa ba Demba Saydou Binta mi rokkima ɗiɗi hirane ma ngari Mamadou Bada baba momo ka ujunnaji capanɗe nani ko ɓoggol Tanira e maki ali bese jamu tawete so Moussa Ali albarka faksi ujunnaje temedere ɓe ɓannide joom leydi jontaɗo joom saha kaari anke wona kaɓeteɗo laato Allah wat jaɓani halani ko Allah no fawna seydi so dogine galdami kewɗi kede caggal kullamo heeɗani caggal fuɗɗo albarka so Moussa Ali Coumba walla neli kalawo seydi so ɗo e kay haydi min mbaɗi kase ɗo hande no ñalli 4 12 mois lan 2013 ñalawma alarba yegoni ngadi nanganaji tan ngari huna gaynde jal barka ha gore Aliou Mamadou ɓe sittanira e makki so Siley Haydara a wayna leydi belel kontinaji ba cabel keɗa ujunnaji capanɗe jeeɗi nani ko ɓoggol irane ma ngal weeti biyeteɗi gurti cora corta dande ɓiɗo galewo ɓiɗo goro naw biyeteɗi guro e dirgama sewi